eyi bandiraɓe dingiral pulagu jam hire mon, bandiraɓe timtimol jam hire mon, hettiyankoɓe men funnague e hirnague rewo e worgo fof calminama juurama, debbo e gorko suka e mawɗo, hay goto en goppani. En calmini hilifaɓe men diine e hilifaɓe men aada. En juurima goto fof ɗo woni, en calmini ɗum ne yiɗi salminirede ni. eyyi sikki ala abdulwahaabu, toɓɓere men hannde ko faate e duwaañ en no mbaɗata en e nokkuji men e nder Fuuta he, ko hunde fonde haalede. kono dey trafic wona hunde yamirande yo waɗe. ganden taw trafic wona hunde yamirande yen mbaɗe yo waɗe wiyeteno. trafic wona hunde yamirande yo waɗe, sabu trafic liɓata ko économie leydi. sabu a yahat aɗa soodoya marchandise, coodoya caggal leydi, ndewna ɗum ɗa forani ɗum rewnude, ko ponnoɗa yobde hen e paranteji ma walla juutiji ma ko ponɗa yobde hen mbasa yobde, wasa nadde kesuji laamu. ɗum ko hunde nde forani wonde, sabu wona laawol wadde trafic. kono dey no duwañeɓe ɓe mbaɗata hen ni ko hunde musde. duwañ arde aɗa waɗa hunde mbaɗirɗa ko ya wurnu galle ma, ya dañi hen gartam gurna hen galle ma, mbasa wedde jungo ma aɗa yelo, walla mbasa dañde hen caɗele. duwañ ara heɓta ko joguiɗa fo ha laaɓa, taw duwañeji ɗi kadi ɗo kepti ɗo mbaɗani e kesuji laamu, mbaɗi koye posuji mumen. ɗum wona hunde fonde wonde. duwañ heɓtanma marchandise, taw marchandise o yahani e laamu, yahata koye poste duwañ, poste muɗum e galle mumen e ñamane noosa. ɗum wona golle. ɗum ɗon walla duwañ abboma ha nder suudu ma ɗo ndu mbalata, walla nder suudu jinnaɓe ma ndu mbalata, wiye o monɗo wonko jogui gara tawaɗo suddi mbajju, tawa mbajju o sooda ko sooda ɓuuri lebbi, taw ko mbajju, hayso ko mbajju Mauritanie, ɓe ñorta ɗum e dow ma. sabu mi yiɓe duwañeji mbaɗi noon, maddi ɗi jaɓi ɗum noon. ɗum ko hunde bonde, wona hunde fonde wonde, sabu ko boni ko fof suudu neɗɗo ndu ko hurum mum. suudu neɗɗo ndu waalata ndu ko hurum mum. eɗen gandi kam ɗum kam ko haala hen ne heewi, no feewi, sabu ko hunde nde rewani laawol, gila e addoyoɓe marchandise ɓe mbaɗi ko yamiraka. duwañeji ɗi kadi ko mbaɗata ko ne ɓurtina. ɗum noon eɗen gandi heɗa ɗo abdulwahaabu, en calmini rendo ngo fof, en juurima. so tawi ko kalɗen ko ne waɗi pergitte walla ne waɗi caɗele, mi ñaguima hen yafuya. adduno miijo muɗum e ndeɗo toɓɓere ko joom mammadu ba, noddirteɗo mawɗo fulɓe, gonɗo dowlaji tenduɗi Amérique, jeeyaɗo nokku men biyeteɗo Waalalde. mi salmini on, mi juurima.